pumpitam, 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 pumpitam. Pali mawli gondo ni dadan ni e pal tane gondo ni jiraade sikra ko toko wala toko mawde hay restaurant nan he hay restaurant hay restaurant nan he ah restaurant hen jiddo yiide Bruxelles fo ya haato nabba ha do ko biida a bul batnir do arad bul ko do fas wala jenay mulu jenay mulu jenay hongo pirti kon non ala pirti dum jori ala min gandam yettaake do a boy an kam kaba garangal na Ibrahima Sarr yo Allah wadi ma barki bandirabe Bruxelles nabe bandirabe Belgique nabe bandirabe Europe nabe onon fof odon nodda e kewal no 5 octobre Ibrahima Sarr pulago paykom ene fudi waddo henne yewtere ne gandanda hore ma yewtere ne medane wadde do henne e der Belgique njamdi sappo je sappo jeegom ha njamdi sappo je nay kikide orno site hay goto odum heddi kambe fo yibbe fo yo ngab debbo e gorko sukay mawdo bandiraabe on fo ornoda kewal hay goto odum heddi kalidu kongol hunu bandiraabe hono no abu wiri onni ko non tan ala fo kadi ko beydete hen kala ko humpi ko neddo humpini hore mum bandiraabe fulbe on nodda may kewal to wete ornodo site lekki pinal fulbe noddi on ala fo ko heddi mbaɗe feere notɗone kewal garon keɗoɗon oɗo Ibrahima Sarr poye comme jaltinɗo demgal alkule pulaar e nder internet mbaɗe feere notɗon kala ko joguiɗo namdal joguiɗo kone ɓeyda walla ko anda yo namdo ara o haalana ɗum kala jaabuwol e question e réponse muɗum o noddama kewal noon bandiraɓe Ibrahima Sarr pulago poye comme koko fate gande men walla ko fate e pular kala ko woni e demde goddo kiddiɗe on isu ɗum loote e nder demgal men ngal ko wayno mbiyen wonde yeru walla mbiyen c'est à dire no tubakoɓe mbiyata ni ko gawƴe ɗiɗi walla gawƴe e gawƴe ɗiɗi gawƴal ndemiri e gawƴal samme gawƴal samme ngal ne weeli gawƴal ndemiri ngal welani ko woni e gawƴal samme ko kam ittu ɗum e nawto loote ɗum e gawƴal ndemiri he ɗemɗe fof noko noon mbay ɗemɗe fof ko noon mbay kanko de omo jogui gande guese ɗe o addi omo nattaneɗe demgal meɗen omo yiiɗi hollude walla wiide famminde ko woni e dow muɗum enen fof noon garande kewal heɗade musta noppi hay goto ɗum heddi bandiraɓe fof yo gar joguiɗo ɓinguel joguiɗo dawal ngel joguiɗo ullundu ko waawi jogade fof onon fof gare kewal ketti noon ɓiɓɓe moon ko nafoore moon ko nafoore leñol men ko nafoore nafoore afrique nafoore aduna o foof hay goto ɗum heddi bandiraɓe goppe koɓe mbi goppe koɓe kaali aran hoorema keɗanɗa hoorema sa dañi dañako nokkuɗa galle maɗa kono koɓe kaali bat holkoɓe mbi hande holko kaalɗon holɗo nandirɗon kala ko humpi ko neɗɗo humpini hoore muɗum bandiraɓe on noddama e kewal notoɗe e kewal salli ala Muhammadin wa sallim Allah jarama on jarama hoto jejjite hoto jejjite ko le 5 octobre 16h ha 18h orno du sud hay goto tomi heddi on jarama eyi ɗum noon caggal nde jeeɓɗon ko sukaɓe lekki gaddani on o wiide on tan wonde eɗen jogori dañde koɗo mawɗo ɗo e Bruxelles guinniyanke mawɗo gandaɗo e leñol pulaar o ummori hen noon ko totolo ave o wiyete ko Ibrahima Sarr Ibrahima Sarr yimɓe ɓuuri andirdema ko Ibrahima Alal Sarr addatamo ɗo hen ko séminaire ha hande koye ɗemgal heewo dogan kono ko faaɗi faaɗi ko foof o jaɓɓi waɗande en conférence le 5 garowo conférence o noon waɗata ko toro horloge du sud à partir de 16h du 16h ha 18h30 toro horloge du sud tem baɗeteɗo abordé conférence o ko le pular et les nouvelles technologies sen pirti ɗum e pular tan mataw mbiyaten ko ɗemgal pular
et kabirde kesse garde woni internet en ko wayno telefonaaji kesse jaltudi smartphone en tout kanko koy dum mo dogar ma en dañ hen ko buri hen laptude nyande nyalawma conférence o do nodda e kewal ngaron nordon lekki pinal do don Ibrahim Sarr ko neddo pulagu gandado e leñol he dum non ha ko woni ino dami ko hitande gubina yana tan yota wa non lutani mimi sera e mie kumpitam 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 day kumpa e mi joji ira mi jof da ye yene yo jamre ne der lade kumta ha ju jina foji Lanjada minani sakangusa miyene bino dami koyitane yota wanono ndutane mimitampa esoinade mimitampa yine kumpita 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 Inyal day kumpa e mi joji ira mi jof da ye yene yur mi ne mahamusiyo adelaram ko kumiro Yo jamre ne nerlade, imba haju jina foji. Yo jamre ne nerlade, kumta haju jina foji. Humpitam, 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 humpitam. Humpitam, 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 humpitam. Humpitam, humpitam, humpitam. Kumpita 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 kumpita